bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe musidɓe tedduɓe min calmini goto kala inde mum taw kadi wonde mbaɗi yettude goto kala to suuɓe ɓerde mum to salminta e welto weyto ɗo salminirama ɗo mbiɗa waɗan mum ɗo yimre jarode jaɓɓol pular mbiɗa yetta Allah ceernam mbiɗa jaren jaɓɓol pular mo wona sular wona kañum pular meeɗa yaade baal walani e gar sa yi ɗum tan sago ma ko ya dar kono Allah ma en jaar so en ji jaɓɓol pular jaɓɓol naata yimɓe daro dara ha dar taw wona kono kaara añu ɓe guite mon ɗe kar jimi rewɓe worɓe mawɓe sukaɓe foof ne jeeɓa jaɓɓol pular nunɗuɗo jimmen labtuɗo diine jalɓuɗo diine mi yiiɗi yimde jaɓɓol mi ronki kelmeje nodde nam mayram abba diallo walla miijade bajanam kajja heyɓe ar walla mi sifade gomu jangde walla mi ɓulnade ceerno mahmoudou ba ñaldemi jindande ham sifuno on jaɓɓol pular mo dande juutino gombal kellori lottowo daari konngudi jorono baade pulareji carono jaaɓe konngudi ma ene guittami taani sinno koye goto kadi goni miftumtade jaɓɓol pular an jibinanako tan madina naɓe an jibinanako tan madina naɓe saabu so yettima darde mabɓe ɓe ɗum komi ni hiñembi golle mabɓe fuutankoɓe jaɓɓol pular toro ñooro ala ndengatamade tabani mbaɗe jaɓɓol pular yo ƴenne juutno balɗe ma yettino fandade ma rontino ronoɓe ma nuska ma yimam ma ko almudel ma salmata amadou diallo tawna e leñol fulɓe fentinde yimre waɗi e dow inde ma ardani ɓuure ñam golluji ma ko yidde weltinde kala guiɗo ma yimre salmata amadou diallo tawna e leñol fulɓe sawru o ramata amadou demo leegal sifram ɗuɗal gaynaɓe ballal jippa on jarama